أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله الذي لا إله غيره، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، إخوة الحضور، أوجه إليكم بتحيتنا المعروف، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله. وبعد، برحمة الله وبعونه، كما قال الأخ، يدور موضوعنا حول الإيمان بالله. يدور موضوعنا حول هذه السورة المباركة الذي قال إمام الشافعي: لو ما أنزل الله سورة سوى هذه السورة على أمته أو على خلقه لكفته. ألا وهي يقول تبارك وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Haray musidɓe julɓe, tuuliiɓe e ndee ɗoo juulirde Fali, commune Adjamé kadi, e nder capitale Abidjan ɗo, e ndee nokkuure wiyeteende Termintel ɗo, mi fewtinii on nduu ɗoo hewraandu ndu Islaamu suɓanii en yo en hewrondir hakkundeeji meɗen. Mi hewrike on hewraandu Islaamu. Yo Allah tabaaraka wa ta'ala waɗu en yimɓe mayru aduna e laahara. En seeditike alaa reweteeɗo si wonaa Allah. En seeditike Nelaaɗo meɗen Muhammadu ko jiyaaɗo Allah, ko o Nelaaɗo Allah. Si tawii ɗum feƴƴi e yurmeende Allah e ballal makko, no musiɗɗo meɗen tedduɗo on maakiri ni, yewtere men nden ko nde yeeyotoo ko fii iimaan, gomɗingol neɗɗo on. Nden non yewtere fow hinde yiiloo e nder ngol ɗoo suuratuwol, ngol nanɗon en janngii ɗoo jooni. Anndanɗaa hoore maa ko jeyaangol e ɓurngol fanɗude, ɓurngol raɓɓuɗude e suuratuuji Alqur'aana ɗin. Min ɗoo, si mi waaway wi'ude, hino ɓurngol fanɗude nder ton, awa ko Kawsara haray. Kono wi'uɗen huunde nden wonaa fanɗugol mayre on ndaaretee, ko valeur mayre on ndaaretee. Ndee simoore barkuɗunde Imaamu Idrisa Shaafi'i, o janngi nde, o taski nde, o faami nde, wo kanko e wi'i makko. Hay si Allah jippinaano suuratuwol woo e hoore tagoore nden, si wonaa ngol suuratuwol ɗoo, wo ngol yonayno. Jooni non, enen hiɗen janngi suuratuuji 114. Woɓɓe hunjodi ƴi'on ɗen wo firo ngon wo. Woɓɓe hunji ƴi'e ɗen tun ronki firde. Woɓɓe hunji firo ngon fow kono ronki hunjaade ƴi'e ɗen. Ɗii ɗoo suuratuuji 114 fow, enen ɗum waawaali en yonande daɗugol yiite, ɗum waawaali yonande en fewtutugol e aljanna. Ɗii suuratuuji 114 fow en janngii ɗi, en ngaynii, en taskike, en ngaynii, ɗi waawaali accinde en ko Allah haɗi kon fow. Ɗi waawaali en waɗinde ko Allah tabaaraka wa ta'ala yamiri kon. Jaka Imaamu Idrisa Shaafi'i o, no gasa sen yiidayno e makko yiitere yiitere, en wullitotono hoore makko. Allah jippini 114, enen ɗum no fannani en, yonanaali en. Kanko wi'i ngol gootol ɗaa hay si luttuno e ngol tun, ngol yonayno. Anndi o faami e ngo'ol ko enen en faamaani. Haray enen kadi etoɗen haa Allah arsika en faamu ko o faami kon e maggol. En anndi oo ɗoo iimaan, ibnu Aadama o, kala ko o ɗaɓɓata kon, haray o ɗaɓɓay miran ka o waɗa ɗum. Yeeyoowo on, o ño'ay tiiba yeɗɗuɗo. Si ɗi ɗuuɗi, o moƴƴina buffet mum nder ton. Si ɗi ɗuuɗi, o moƴƴina coffre-fort. Si ɗi ɗuuɗi, o uddita compte bancaire. Kono en yii o ɗaɓɓay miran. Marɗo conci o, o ɗaɓɓay miran. Saaku, si ɗi ɗuuɗi, o ɗaɓɓa valise. Si ɗi ɗuuɗi, o ɗaɓɓa armoire, kadi won. Ko wano noon denndanaagal piiji ɗin, hay téléphone mum no ɗaɓɓaneede suudu, no ɗaɓɓaneede miran ka won. Jooni noon enen kadi yiltintinen miijo ka Alqur'aana. Allah wi'i en wo, "Wa man jaa'a bil hasanati falahu ashru amsaaliha." Wo kala arduɗo ka an ɗoo e gollal moƴƴal gootal, ngal wujjaaka, ngal majjaali, ngal wuɗaali, ngal ñolaali, o hewtidi e maggal ɗoo, mi yoɓay mo moƴƴi 10 minimum. Ko ɓuri fanɗude kon. No yaha haa capanɗe, no yaha haa teemeɗɗe, no yaha haa duruuje. Kono minimum on, o wi'i mi yoɓay mo 10. Kono miɗo faalaa yo en tasko Alqur'aana moƴƴa, taskoɗen ko Allah yewtata kon. Kanko o torompataa goɗɗo. O wi'aali, "Wa man amila hasanatan falahu ashru amsaaliha." Wonaa ɗum o wi'i ka. Ko o wi'i, "Wa man jaa'a." Ay sarti e ɗon moƴƴa de. Ko on arduɗo. Heewi ko janngataa on aaya fira. Ko ɓuri heewude kon no gasa. Ko on jullirtaa futuro maa geeƴe, yirginaa ɗum ɓowra haa yor, nano, kono tawa a faamaali ko o aaya wi'i maa. Wo kala arduɗo e gollal moƴƴal, mi yoɓay mo. Ko fii honno addi o wowli ɗum, himo anndi no woodi gollayɓe acca ga, no woodi gollayɓe bonna ga, no woodi gollayɓe majjina ga, lutta ga, hoota biir. Awa ɓen ɗon non, wallahi kanko Allah o wi'i, "Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid." Abada o wi'i kanko o tooñataa jiyaaɓe. Himo waawnoo wiide kala golluɗo gollal moƴƴal mi yoɓay mo 10. O accaa heewde e darngal taaɗa golli golle moƴƴe buy kono a bonnii gal. Wi'a Allah yoɓam, o wi'a, "E a golluno ko moƴƴi de kono a bonnuno ɗon." Inna, "E amin mi anndaano ko yo addore. Si wonaa ɗum, ka mi wakkilii mi golli ɗon, mi wakkilotono kadi mi addoro." No gasa a heɓay ɗon goonga e hoore makko, no gasa. Kono nde kadi haray huunde alaano ko wawɗaa mo waɗude. Kono nde tawnoo kanko o janfotaako, ko woni woo o wuppay woni ka petun o lattina. O wa man jaa bil hasanati. Ko kala arduɗo e moƴƴe, o woni duwaa. Golluɗo yeebito lannito, mi duwaaka mo sampara, wota o lanno kam ɓurdu maa gaa. Jooni noon, ɗee golle moƴƴe noon, awa ko wonno noon rondorten ɗe ɗe yaha? An a lanndotaako ɗum. Alqur'aana wi'i wo si a naɓorii huunde nden a yoɓete. An noon haa ka woni ɗoo hiɗa jooɗii, a alaa tefude ko honno nde yaara. Kala e men faalaaɗo transfert ɗo mum ɗi yaha Lagine maa yaha to maa yaha to, on tefay, on lanndo, ko honto naɓetee, ɓen naɓooɓe, ko homɓe ɓuri moƴƴude, ɓen naɓooɓe, ko hombo ɓuri waɗde moyen cher e frais ko ittetee ko. Ɗum ɗo fof o tefay. Kono an maaɗa, o yeetike ma, o laɓɓini wo so a naɓori, a golli haa moƴƴi, a naɓori, o yoɓay. Haa ka woni ɗo an a ronku anndude, a ronku lanndaade, ŋaañaali ma, a tefaali, a lanndaaki, Si ɗum gollaama, ko honto waɗetee, ko honto nafirtee? Hiɗa uji e koyon koyan e ƴorwaji kon. Awa non ɗee golle moƴƴe ɗoo, si a wi'ii awa, kala ko mi juuli, mi wadday gajiiba, mi fennda haa moƴƴa. Haray ɗen ɗon yaata, ko tonngi men ɓortude ma kaftaanin kun ɓortiɗaa kun ko a maayuɗo. Anndi ɗon namira majje. E ko beele ɗe yaasi tawi ko yaayo. Si a wi'i, mi ɗaɓɓay koforoforo moƴƴo, ko mi juuli woo mi ukka nder ton mi soka. Haray yahataa. Si a maayi a yiltotaaka buttiki maa woni, a yiltotaaka magasin maa. Si a wi'i, awa jooni, kala ko mi juuli, mi tamay ka junngo an ɗoo haa yoora, semɓaa mi yaada e junngo an ngo mi accataa mo. Haray ɗon kadi martaali majjere. Junngo ngon ngo ñolay ngo wonta leydi, naafere makko woni nder ton kon. Awa honto ɗee golle moƴƴe waɗata? Ɓaanaa yi ɗuɗɗin lanndagol ngol. Ko honto ɗe wonata? Ko oo ɗoo iimaan, ko oo woni miran ka golle moƴƴe ɗen waɗetee ɗon e disa e waawee naforeede. Ko ɗum si waɗi, arten non ka asri, seedee ko iimaan on woni miran on. Kala mo heɓaali miran on, o lanndaaka golle, seedee on, Alla inni wal asr. Mi woondirii julde alansara. Innal insana lafi khusr. Neɗɗo fof no e nder perdi dey. Wonaa o, wonaa o, wonaa o maa o. Ko neɗɗo fof hino e nder perdi. Ɗum tatti e sahaabaaɓe moƴƴa, ɓe wulli, ɓe aani, ɓe maafi. Alla ittintini awa. O wi'i awa illa alladina amanu. Si wonaa ɓen gomɗinɓe. Anndi si wonaa ɓen ɗaɓɓuɓe miran taho ka golle ɗe wona, non wa amilu salihati. Ɓe golli golle mon. Ay jaka, a lanndaaka gollugol, so wonaa tuma gomɗinɗaa. A lanndaaka gollugol, so wonaa tuma heɓuɗaa iimaan miran ka golle ɗe wona. Alla no waawno jippinde suuratu on ngol, o inna wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladina amilu salihati wa amanu. Aray no no feewno. So yiɗo no ɓoyli, ko ɓaanaani jippuri. Si ko nii jipporno, aray kadi ko non wowtirɗen, ko non hunjorɗen, aray ko no feewi. Kono mo anndi haray martaade haray e borom diine. O wi'i, mo waawno wiide, neɗɗo fof hino e nder perdi, so wonaa golluɗo golle moƴƴe haa gayni, yilti ɗaɓɓi miran ka nde wona. Kono mo anndi ɗon haray ko haala. Si tawi woni an ko ñalluɗaa yeeyde kon ajame ka marché fof, ko yaa yaw wallinaaji ka yaasi, yahaa non ɗaɓɓoyaa bagi, naɓaa mo ka teela, ɓe ño'ana ma jiibaaji moƴƴi, si araa ƴettitaaɗi non ka yaasi watta, mi sikkaa ɗoo yaa riw ñoongo a tawtay ɗi ɗon. Ay ko ɗum a waɗi so adoy, illa alladina amanu, so wonaa ɓen gomɗinɓe, selli key, moƴƴini miran on haa moƴƴi jes, non wa amilu solihati, non ɓe golli golle moƴƴe, ɓe rukki kadi miran. A ɓen ɗon, golle maɓɓe ɗen waaway yahude. A ɓen ɗon, hino tijji baraaji fodaaɗi ɗin ila ashara haa nattiri dow. Yimtoɗen fayin ka Abdurahmani Lahdari, deftere barkuɗunde, nde jannguɗen, annduɗen en fuu meɗen, ƴetten ɗo, yuɓɓiniren ka asiri gaayi en. Ndaaron tawo on kadi no jat ibnu Adama o lanndaaka huugol fus so wonaa tuma o selliri iimaan. Ɓaa o waɗi bismillahi rahmani rahim, o yetti Allah, o juuli e Nelaaɗo haa o gayni. Ko honɗum o hikkini e nder deftere nde? O wi'i, awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi. Hanno wi'a awwalu ma yajibu ala al-mukallafi as-salatu aw as-siyam aw al-hajju aw az-zakatu. Hanno o waɗa ɗum ko parce que o feetaa, o haangaaka, o taskike suuratu Asr, o faami, o anndi si gollaama iimaan alaa ko perdi, si gollaama miran alaa ka on ko perdi. O inni ko adii waɗɗaade hellifaaɗo ɓaawo o woni hellifaaɗo fof e aduna ko sellingol taw iimaan o. Wallahi, o nelaaka julde fus, o nelaaka korka, o nelaaka hajju. Awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imanihi, ko sellingol iman makko. Awa hannde kadi ɓaawo sellini iman o, haa o gayni, ay asiri kadi inni wo, illa alladhina amanu, nde hattaali ɗon. O ɗa kadi inni, awwal ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imani, kan kadi o hattaali ɗon. O inni summa, awa on sayno, ɓaawo gayni iman o, ma'rifatu non joomi, janngugol annda, ma yuslihu bihi fardu aynihi, ka ahkami salati, wa taharati, wa kadhalika, wa kadhalika. A ɓaawo o sellini iman on kay, awa o nelaama non haray kadi jooni non, janngugol annda ko sellinanta mo farillaaji waɗɗiiɗi mo ɗi, wano julde, wano korka, wano ajju, wano salligi, wano lonngal lootorte, wa amsaaluhu e ko nanndi ko tawi. Asiri kadi inni, neɗɗo o wino nder ɓernde, si wonaa on gomɗinɗo haa gayni, si wonaa ɓe gomɗinɓe, non wa amilu salihati, ɓe golli moƴƴe, ɓe ukki nder ton. Wa tawasaw bil haq, ɓe yamondiri goonga, ɗum ɓe immi, ɓe waɗi da'awa, ɓe janngi, ɓe janni, ɓe yalti, ɓe waaji, ɓe ukki nder ton. Wa tawasaw bis sabr, ɓe yamondiri muñal, haa ni ɓe waɗi da'awa, ɓe muññi kala lorra ko jokki kon e conséquence diina kan. Parce que haray hiɗa sikkude immagol jooɗo janna, ma jooɗagol waɗa waaju, waɗa bayaana, waɗa yetta, a sikkude haray satteedeeji alaa e mum, muskilaaji alaa e mum. Ko ɗum non muskilaaji woni e mum. Waɗoowo ɗum no mari ayɓe, hino mari biisuɓe mo, hino mari cukkiiɓe mo, ɓuri opposant yaltuɗo fii laamu, tawa opposant ɓe immooɓe makko ɓen, kan inike o laaworay woni laamu ngu. A nanay opposant jogoo mo ina o ko fakkude. Kala wulluɗo lan baaba kaari mi waɗanay mo million el. Ɓe anndi haa ka on opposant ɗo woni cukkaaɗo e junngo ɓeya ka, awa wiiɗo daranoto ɗum ɗo, himo mari ayɓe cukkotooɓe mo wiisa mo ɓuri on. Ko ɗum waɗi si Alqur'aana watti yeeso ɗon, wa tawasaw bis sabr. Haa ɓe yamondiri e muññagol non e hoore ɗum, hara ɓe wi'aali, haa min ɓaasi mi waalike ɓe ko ɗum mi wallini. Ɓaasi mi jannii ɓe ko nii mi wallini. Ɓaasi mi jonnii ɓe ko nii mi wallini. Tawa o muññoto kala ko o yi'i, o waɗa fere, o annda ko tekke ɗen non lorra e cukkande e biisande ɓuri ɓen no yeeso. Illa alladhina, si wonaa ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golle moƴƴe, wa tawasaw, ɓe yamondiri, bis sabri, muñal, wa tawasaw, bil haqqi, goonga, wa tawasaw, ɓe yamondiri, bis sabri, muñal. Ɓe Abdul Wahhab, kanko kadi ka deftere makko Matnu Diin, kanko kadi himo yuɓɓindiri ɗum. O wi'i, wo hino waɗɗii e kala hellifaaɗo, no waɗɗii e kala gomɗinɗo, ta'alluma arba'a masaila, anndugol piiji nayi. Kadi ko ɗum o waɗi. O wi'i, al ilmu, wal amalu bihi, wad da'watu ilayhi, was sabru ala al adha. Ko suuratu Asri non nesiyaani, yiltotira. No waɗɗii neɗɗo on anndugol piiji nayi, aranun ɗum al ilmu, ko ganndal. Ko ɗum woni illa alladhina amanu, ganndo e gomɗinɗo ko gootum. Haa ndi tagge ndi ɓaare a gomɗinta a janngaali, a janngata a gomɗinaali. Suuratu Asri waɗɗi yeeso ɗon, wo wa amilu salihati. O waɗɗi yeeso ɗon kan kadi, wal amalu bihi. E gollitirgol ngal. Ɗum woni wa amilu salihati. Ɗum woni wal amalu bihi, e gollitirgol ngal. Asri waɗɗi yeeso ɗon, wa tawasaw bil haqq, o inni wo wa da'watu ilayhi. Wonaa gootum. Asri waɗɗi yeeso ɗon, wa tawasaw bis sabri, o waɗɗi yeeso ɗon kan kadi, was sabru ala al adha. Ndaare Alqur'aana, ndaaron Matnu Diin, ndaaron Lahdari, no ɗee ɗoo tati fof fottiri e ndee huunde, no ɗee hawri yuɓɓiniri ɗum si a faamii. Ɗum woni al iimaanu on ko gomɗinal. Ɓiɓɓe julɓe, sellinen iimaanuuji meɗen ɗin moƴƴa dey, tawi ko yo julde nden heɓu ka wona. Tawi ko yo korka kan heɓu ka wona. A juulii buy ka wakkilii kadi. Kono est-ce que o miran maa no moƴƴi? Est-ce que a heɓiino miran taho? Sa heɓii, est-ce que o no moƴƴi? Hiɗa hoorde buy, hiɗa ittude sadaka buy. Kono est-ce que iimaanu on no ton? Parce que iimaanu gomɗinɗo e julɗo wonaa gootum koy. Mo wi'i kalimatu shahada, o wonii julɗo koy. Mo jibinaama ka diina, o wonii julɗo koy. Kono naa ɗum wonata mo gomɗinɗo. Maratibu diini salaasa, al islam, wal iman, wal ihsan. Jooni non enen ko wonɗen mantorde ko o musliman ɗo, moi je suis musulman. Enen ko ɗum wonɗen mantorde. Mantor moi je suis mu'minan. Enen la Guinée ko mantorde, nous sommes 95% de musulmans. Wonen 95% de mu'minan. Si en woni 95% de mu'minan, a jame soketaake marse ɗen. Madina fermetaake. Juulirde nden ommetaake. Goɗɗo arata juulugol kaa ko yo ɗaɓɓu koore kadi o tumba paɗɗen o arta e mum ka nder juulirde. O ɗo no anndo ko musliman o woni juuludude e mum, wonaa mu'minan. A ko ɗum ɗo noon ɗaɓɓa, wonaa musliman, muslimiyaagal martaba arano, ɗum wonaa miraka golle moƴƴe ɗe wona. Golle moƴƴe ɗe ɓe heƴataa ɗo. Muslimayaagal ngal no pelɗani ɗum. Goɗɗo ko o mantor, min ko mi gomɗinɗo. O martaba woni ko mantorte. Si a wonii julɗo, mi wonii julɗo, leydi ndi ɓuttataa. Sa accii ɗon mi naɓay. Seedee on ndaare. Allah tabaraka wa taala wi ka Alqur'aana wo, "Ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata." Ndaare mo moƴƴa ko wiyata kon wo, haananaa gomɗinɗo nde o warata gomɗinɗo si wonaa e hoore fajjere. Enen non, yalten tawen julɗo no wari julɗo. Ƴetten ɗum ɓilindiren e o aaya. Enen en faamaali. Allah no anndi julɗo wara julɗo. Ko ɗum waɗi si o wi'aali, "Wa ma kana li musliman an yaqtula musliman." Parce que mo anndi waɗay, o toŋaali, mo anndi waɗay. Julɗo simple waɗa, waɗa e nguyka, waɗa, waɗa e beere. Nelaaɗo kadi maaki ka hadiise ɗa wo, "La yazni zanin hina ma yazni wa huwa." No waawi non wonde hara hina ma yazni wa huwa muslim. O yi. "Wala yashribu khamrin hina ma yashribu wa huwa mu'minun, walakin wa yakunu musliman." Julɗo ɗin ɗon fof yiɗete. Na ya confondu musliman e mu'minan. O na heɓaali miram. Ɓaawo heɓaali miram, o naata e waɗugol golle moƴƴe. Yiltoɗen to kadi ka Suuratu Hujurat. Allah wi, "Innamal mu'minuna ikhwa." Onon no yiiron julɗo no iwri Burkina. Yiiron julɗo no iwri Lagine. Haɓɓito ɗo on appliquay aaya on e hoore ɓen ɗiɗo. On eɓɓi ko gasata. Allah wi'aali, "Innamal muslimuna ikhwa." O laato. Imo anndi julɗo mbootay julɗo fii poste. Mo anndi julɗo waray julɗo. Mo anndi julɗo yiɗantaa ɗimmo mum ko yiɗani hoore mum kon. Ko gomɗinɗo duwata. Gomɗinɗo so iwri Chine hara ko Sinuwaajo. Gomɗinɗo iwri Bissau hara ko Falantaajo. Ɓe fotti Abidjan, ɓe fottay tun yo mbiɗo aya Qur'an on e hoore maɓɓe. Si yani nomugol imaamu hakkundeeji maɓɓe, ɓe beebondiray haa kala wi'a ka nometaake e hoore oya. On taway ko Qur'an wi kon mu'min e mu'min kala ka iwri e aduna wonde ko ɓe ikhwan, ko ɓe musiɓɓe, on yi'ay ɗon firo Qur'an on direct. Kono ko woni en tardinde, en ƴettay ko woni confonde e muslima. Reno, enen fof ko en julɓe, en haanano waɗde ɗum. Al muslim akhul muslim. Ay. Haray ɓe lannda wonugol mu'minan gomɗinɓe. Si en wonii gomɗinɓe, en piirataa fii poste. Si en wonii gomɗinɓe, en añindirantaa. Si en wonii gomɗinɓe, en jurondirtaa. Si en wonii gomɗinɓe, en ɗaɓɓataa compte bancaire. A yeeyay tula mbuuɗi marsuɗi ɗin, ɗa tula marchandise mo marsaali on, ɗa huccitaa juuroyaa, huccitaa waaloyaa, artaa fof, taa fof no duri. So naara ko ndiyan ari jemma. Ɗum le, si tawi wonii hay ndiyan arii jemma, ma daama fof wonii mu'minan, Allah tabaraka wa ta'ala hiwanay ɓe, ɓay ɗen anndi ko hono sahaabaaɓe ɓen wa'unoo. Sellinen iimaanuuji men ɗin, wonen gomɗinɓe, on tawi en wuuray e jam. Wonaa ko wiyetee kon démocratie, respectugol démocratie, wonaa ɗum ɗomata gere e leydi. Wonaa ɗum haɗata fii laamu ɓeydondire. Ko wonugol mu'min, si fof wonii mu'min, a yi'ataa mo feere fii laamu. Seedee nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam waalinoo faati, nde tawnoo ko mu'min o acci, wonaa muslim, ɓe Ɓe inni Umar lonto, yee, lonto hoore kaari. Usmaani lonto, yee, mi lonto hoore kaari. Talla, talla, haa yetta Abubakri lonto, wii, mi lonto hoore mo, mi wattaaki. Hay ko mu'min accaa, ko naa muslim. Enen lanɗo on, Lagine hannde, yo iwu, so iwi on annday ko muslim accaa. Beebondirte fii kutagol laamu ngu. Haray wonen gomɗinɓe, sellinen iimaanuuji meɗen. Kono non o iimaanu sellinta. Ɓe wi'i en e tugaale gomɗinal ɗen, wa arkaanul iimaan, tugaale iimaan ɗen, sittatun, ko ɗe jeego, ɗuuɗa, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa qadarihi khayrihi wa sharrihi. Iimaan no mari tugaale jeego, Islaam no mari tugaale jowi, woni 11. Ihsaan no mari tugalal gootal, woni 12. Ko ɗum nanoton mawɓe men ɓen hino wi'a, mi waɗanay kaari piiji ɗin, piiji Alla ɗin 12. Kaari no anndi piiji ɗin 12. Kala ko yani kon ɓeɗa 12, hiɗa foti faamude ko fii honɗum addi yo ɓe ɗum. Hari ɓe inna, o hay waɗataama piiji ɗin 13, hari ɓe wi'a 13. Ma hari ɓe wi'a 11. Fii ɓe 12, ko e ɗii ɗoo 12 ɓe ƴetti. Ko tugaale diina kan 12. A ko ɗon yewtere men te'aa, ko ɗon nde yettaa. Janngete ka binndi yiltee, janngee ka binndiiji kadi, janngee ka aadaaji hawtiniraa fof, on tawi a wonay neɗɗo, a wonay tagataa. Ko ɗee tugaale jeego ka iimaan, an tu'mina billahi, ko nde gomɗintaa Alla. Ko woni gomɗingol Alla? Naa wi'ugol min mi jaɓi, miɗo gomɗini Alla ka wondugo. Ko yaa gomɗin mo ka nder ɓernde. Gomɗiniraa, wowliraa ɗemngal ngal, ɓernde nden nde goongina. Wano hoolorɗen, wano gomɗinirɗen, mo no tagitude ka autoroute ɗoo, si o ndaaraali nano, o ndaari ñaamo, oto lappay mo ɗon. Ko o hawti woo, ko o hawti nde tawnoo mo gomɗini ɗum. Ko o huli woo, ko ndiyan ƴeyi woo, ko o wonaa raɗeede woo, nde tawnoo mo gomɗini ɗum, o tagitataa, o ndaaraali nano, o ndaara ñaamo, si o yaha, e woni ɗum kadi haray mo wondude. A si a gomɗinii kadi Alla gomɗinal wi'aangal ngal, a waɗataa ko o toŋi kon, a accataa ko o yamiri kon. Lanni, an tu'mina billahi, ko nde gomɗintaa Alla. Gomɗinɗo Alla, a taway ko Alla wi'i kon yo waɗe woo, bere ko o waawi kon, a taway mo waɗi. Bere ko Alla wi'i yo acce kon fow muɗum ko o waawi kon, a taway himo acci. Haray an amanta billahi, an a gomɗini Alla. Tu'mina billahi wa malaikatihi. Gomɗina malaika e makko ɓen. Jaɓa si mi moƴƴinii no woodi winndayɓe ɗum, no woodi seedotooɓe ɗum. Si mi bonnii no woodi winndayɓe ɗum, no woodi seedotooɓe ɗum. Si mi moƴƴinii no woodi teddinooɓe lan werna. Si mi bonnii no woodi fuynayɓe lan haɓɓa leggal. Gomɗinɗo on wonde oya no jooɗii ɗoo, oya no jooɗii ɗoo. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Gomɗinɗo ɗum ɗon on, o suɓay ko o wowla. O ndaari nano, ndaari ñaamo, tawi o sutaaki si wonaa o ɗum o wuli ko o faalaa kon. O gomɗinii yimɓe ɓen si anndii ka bonay, kono o gomɗinaali malaa'ika ɓen jooɗii. Très simple, ko laaɓi, ko ko raɓɓiɗi, ko ko woni waawi. O gomɗinaali ɓen ɗon no ɗon. So wonaa ɗum o yurnoto no wande. So wiyaa goɗɗo e ngal damal, so wiyaa goɗɗo e ngal damal, to wantayno goɗɗo no ɗo, goɗɗo no ɗo. Waccara o ɗan ko loya. Kono si o ndaari to, o ndaari to, o yi'aali, o wonana o ɗo. Ma huwa ko faala huuwe ɗon. A o ɗo ko alaama o gomɗina malaa'ika no woni. O gomɗina. Tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi, e defte ɗen. Ɗe jippiiɗe ɗen e hoore nelaaɓe ɓen fof gomɗina. Jaɓaaɗe fof ko jowiije ɗen ɓuri njanɗude. Jaɓaaɗe jowiije fof ko Alqur'aan al Karim, ko nden ɗon ɓuri njanɗude, ɓuri mawnude, ɓuri huuɓutude, ɓuri timmude jaɓaaɗe. Jaɓaa kadi ko nden ɗon gollitirte ɗee ɗaa fof daado majje lanni. A gomɗinay ko Allah jippini ɗe, ko ɗe selluɗe, ko ɗe kelɗuɗe, kono noon a wallini ko gomɗina mara, a gollitirtaa. Fii Alqur'aana, yaa ayyuhal ladina amanu, hella 88. Kono ko hella ko yimi wii on, e andiiɓe ɓe no metti, wiraani ni. Yo a goɗɗo yaali mo yaɗon jooni ta 89, Abdoulaye Kala ko ɗo wii gigiɗe ko 88. Mi wii hella, environ, ɓay onon comprendre, nano. 88. Ɗum ɗon fof kala ka wi'a, "Ya ayyuha alladhina amanu, ko if'alu kaza aw itruku kaza." Huuwe ɗum ma accon ɗum. Ii, ko raɓɓiɗi kon fof, ɗin "Ya ayyuha alladhina amanu", ino ko applica. Ko wi'a yo waɗe kon, woɗɗitoɗaa. Ko wi'a yo woɗɗite kon, wota ɓaɗe, wala taqrabu zina e masal. Wala taqrabu mala al-yatim. Ɗon ko tafali wi'a wona wota meme. Goɗɗina. Huwa, acca. Woɗɗitoɗaa ko wi'a yo woɗɗite, acca ko wi'a yo acce, huwa ko wi'a yo huwe. Aɗa e goɗɗini Alqur'an. Ay. Tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ena ɓen jaɓaaɓe 313. Jaɓaaɓe fof kadi ko ɓuri wonde grande puissance e hoore ɓee ɗo ko ulul azmi en joo. Jaɓa hakkunde ɓen ulul azmi en joo kadi ko woni patron ko Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Jaɓa fii ko woni gonɗingol Nelaaɗo. Woni huɗɗitotoɗaa kan kadi ko o haɗi ko. Jaɓa ko o yamiri kon, huwa ko o yamiri kon. Ko ɗum woni gonɗingol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hara wonaa gonɗingol applica ɗum ɗa, acca ɗum ɗa. Yirtoɗaa en heɓi jowi lutti wal yawmil akhir wa qadarihi khayrihi wa sharrihi. Yirtoɗaa gomɗinaa kadi noon nde ɗo ñalaande sakkitiinde. Jaɓuɗo si maayi immitoto ko huwata kon huwa ɗum. Jaɓuɗo on si maayi immitoto ko accata kon acca ɗum. Wonaa wi'ugol ngol ɗo gomɗini ñalaande darngal. Miɗo anndi mi wuuri maaye. Kono le mo ndaari golle maa ɗen taway jaɓa a wuuri a maaye a jaɓa ka golle. Ka konngol iɗa jaɓi kono ka kuugal a jaɓa. Haray a gomɗinaali yawmil akhir. Haray a gomɗinaali ɗum ɗon. Nde hoolinoɗaa hoɓɓiɗaa, so a yehi ka aéroport, a yaadaali e passeport, yaaduɗaa e billet mo ɓe jonnumaa on, mo sooduɗaa on, a yaata, gooto e men yaata yaadaali e ɗum. Hara ko goonga kadi, si ko goonga kadi hiɗa gomɗini, si a maayi a lannitete, a yoɓete ko moƴƴi ko, in kana khayran fa khayran, wa in kana sharran fa sharran. Wallahi a suɓay ko wonɗa, a suɓay ko wonɗa. Ko wano noon, sakkitorum ɗum, jeegaɓum ɗum, qadari khayri wa sharri. Allah ko hokkire piiji ɗiɗi, kono kanko o jaɓata sabimbinde abadan. O an sabimbinde. Ma goɗɗo goo sabimbina ma. O hokkiray ko moƴƴi, kono ko an sabimbinta moƴƴere nden ara. Ko jazaan bima kanu ya'malun. Ko ɗum woni joddi sabu, ay sabu, ko an sabimbinta. Ko ɓe laati wonɓe ɗon. Wa dhalika jazaynahum bima, ay, bi sabu, ko sabi, ɓe sabimbinta. Bon, gomɗinaaki koddori e moƴƴo on ari, ko Allah hoddiri, ko goonga non, si tawi ko ɓeeɗa woni sabu a weltanto ɓe. A felistay ɓe, Nelaaɗo maaki, "Man la yashkuri nnasa, wa la yashkuru llaha abada." Kala mo tawata diiɓe ɓe moƴƴike e makko, o weltantaako ɓe, o jarna ɓe, awa annde ko noon kadi ko Allah woni waɗande mo kon, wala jarnude on ɓe. Kono noon, ko yaa jarnu mo haa ka place makko o haani ɗon. Annda o sabimbinna kanko on. Ko wano noon si ko kontiree ɗum kadi ari, fela on tigi ko hawri kon annda na kanko on. Si a gomɗini ɗiɗo jeego, awa an a heɓi miram. An a nelaama juulugol. An a nelaama janngugol e hoɗugol e ittugol zakka. An ka yiiduɗaa e sifa ma, a taway ko waawa jaw. Si a yii muhajirina ari, wa aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainal muhajirina wal ansar. Ɓe waɗi neene gooto yaagal hakkunde iwɓe Makka ɓen feri ari e tawaaɓe Madina ɓen. Ɓe neene gootooɓe ɓe Madina, marɗo ɓeynguuli ɗiɗi, inna neene gooto mo Makka o, ndaaru ɓuranɗo ma o, mi accita jomba min, mi jomba oya, mi luttida e oya. Marɓe jardinji ɗiɗi ma butikaaji ɗiɗi ma kolce ɗiɗi nayi fof, inna ndaaru ɓurange ma o, na de mi ittaniima kaariiwe. Ko ndaaru ko ɓuran ma o, mi okkiima min, mi ƴetta ɗum, mi hettora ɗum. Ko parce que ari ko ɓe mu'minuun. Ko parce que woni ari ko ɓe gomɗinɓe. Jooni hari ko ɓe gomɗi. Wonaa yo en confondu, jamais. Wonaa yo en mélange. Wonaa yo en panique, hawtindiren, mélangen muslim e mu'min. En sartay. Naa yo en ƴettu firo mu'min watta. Allah no anndi muslim, goɗɗo en tant que ko julɗo. Huunde ko boni o haanaa waɗude. Ko ɗum waɗi so innaali innamal muslimuna ikhwa. Ko ɗum waɗi so innaali ma kana li muslimin an yaqtula musliman illa khata'an. Mo anndi on o wara e tewaare, mo anndi. On fajja, himo anndi ko woni kon. Awa sellinen imaanuji men ɗi, janngen sellinen ɗi imaani. Si wonaa ɗum, julde nden ko meere meƴƴerde, ko inutile. Parce que Allah o ɗaynaali, o wi'ude en naɓude. Si en golli, en acci ga o yoɓata. Jooni noon enen ɗen jikkinori piiji adunayankeeji kala ko a anndaa kon, a ɗaɓɓay renseignement yeɗɗuɗo si yownoɗaa e mum. Amma ka diina en tefa en lanndaaki. Ko roowa ko ɗum yownoto no waɗa. Tefa ƴeewa woni kaanaani. Si en ndaari ka jooni, si habbiraama, woɓɓe waɗa irdaal, cippina ɗe ley ga. Woɓɓe waɗa qablu ka hoore ɓernde, woɓɓe waɗa qablu ka ley wuddu ga. Woni façon ji tati. Ɓe waɗooɓe qablu kadi, woɓɓe jogondira ɗe ga, woɓɓe jernindira ɗe ɗon. Anndi ɗon kadi, ɓe qablu ɗon ɗum no woni ɗon ella façon ji tati. Tawa si o irdaal. Ɗum fof no selli. Ɗum fof sella. Ɓaa noon a yii ɗum ɗuuɗi, ɗum fof sella. Yiltitoɗaa wootiiɓe Allah tabaraka wa ta'ala ɗelti. Winndi deftere wiyeteende Sifatu Salatu Nabi min at-takbiri ila at-taslim. Ka annaka taraha. Ɓaata joomiraaɓe gannde ɓen e fewndo jamaanu men fof no jaɓi, no selli. Yiltitoɗaa janngaa anndaa no jamaanu mum yaarata non. Sinaa tun mi faali, sabu ɗuuɗugol modifiyanɗe ɗen, e mankude janngugol ngol, e yawitagol welfigol diina ka. Ñalnde goo heɓoyte woɓɓe goo hara si habbiraama wiyaama Allahu akbar, hara ɓe rondoto e dow ga, habbe ɗum kadi no gasa aray, on yi'ay ɗum ñalnde goo. Ma habbire ɓe bamba e ɓaawo. Habbeeji on. Ɓay yiɗaa tun ari ɗon façon ji façon ji. Habbe. Sellinen imaanuuji meɗen ɗin, non hannde kadi gollen golle moƴƴe, musidɓe julɓe, loowen nder ɗon. Awa non, si on tigi gomɗinii ɗee tugaale jeego ɗoo, haray o woni gomɗinɗo aqiida. O woni martaba ɗimmo on. Ko tataɓo e sakkito on tun heddani ko wiyetee ko muhsin. Ɗum woni, o woni général. Woni général. Ma awa o woni commandant. O heɓi martaba jamo, o joowi moƴƴa. Kono o miran kadi, ɓaawo o ɗaɓɓaama, si werefiyaaka ndarta soono kala, miran on o bonay. Kenen ko himo tufo. Kenen ko himo yirƴitoo few. Seedee men e mum. Nelaaɗo maaki, sahaaba en no toolii, ɓe maaki, "Jaddidu imaanakum", nani. O renouveler imaanuuji ɗin soono kala. Si tawiino ɗi bonataa, Nelaaɗo maakataa ɗum. Kono Nelaaɗo jaɓi wonɓe sattinaade ɓe ɓaawo maɓɓe woni gomɗinɓe, heɓi miranji yeɗɗuɗi, heɓi iman yeɗɗuɗo. Ɓe jaɓi ɗum, ɓe reconnaissir. Ɓe naali utlubu, yeyɗa ko yo iman. Ɗum no holli himo jaɓi ɓe ko gomɗinɓe. Kono himo jaɓi kadi no bona, o wi'i toujours, "Jaddidu imanakum." Qalu, "Kayfa nujaddidu imanana?" Qala, "Qulu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ɗum ko seede kadi, a gomɗintaa ɗum ɗo, jeego, hooloɗaa e ɓe miran, jooɗoɗaa, an a dartataa, tefataa, ƴeewataa. Ɗa anndi fii ɗa acci ɓuɗɗi ka banque, ɗa anndi si neeɓi a yaha e wire fiya. Ɗa anndi magasin on ka stock, si neeɓi ton haa alaa marsude kene ko a ƴetta e stock, si courant alaa, ginda nder ton fof ndaara, ɗa anndi si wooda carton ngo wonɗo ɓuuɓude ley, maa si tawi dow ɓuuɓaaki e nder mum hino jirgutude, maa ɓe wonaa ɓe neleeɓe ara ka stock ga si tawi ɓe alaa ma jamfaani. A vérifié ka a vérifiataa ko raɓɓiri kon. A vérifié. Ɓee musiɓɓe julɓe, ko kaa diina Islam ɓuri hanndude e vérifiyeede. Enen hiɗen roomi tun, hiɗen hukkini tun, ɗen juula tun, kuɗan kuɗan, ɗen moora tun, kuɗan kuɗan, en alaa tefude. Nde julde ko nii, kaanaa nii. Tuma yiɗaa a yiiri goɗɗo modifié mum ka nder julde maa ka korka o, lanndoɗaa defte ɗen, ene, mi yiiri kaari ko mi anndaa, mi e makko ko mo mari goonga. Hara naa yaa fiɓu tun ko kanko woni mara goonga. Hara naa yaa fiɓu ɗum tun. Kono masala, ka fuɗɗoode Islaam, hari si yahaama rukuu, ko ƴettugol juuɗe ɗen ɗi saka hakkunde koppi, wonaa ñoƴƴugol ɗi koppi ɗin. Ɗum non jaka montanooma, sansaama, wattaama jooni defugol ɗe ka koppi. Seydina Umar bun Khattabi o anndaali ɗum. Ƴettuno ɗum ɗo ɗum Saalihu bun Fawzaani no winndi ɗum. E yawɓe hajju neldori lan ɗum, ko ɗum mi winndi ɗum. O yi'i goɗɗo hino juula, on no waɗi ɗe ka koppi. Pour makko kanko o faami, oɗa yeefi julde nden, oɗa bonni julde nden. Jaka non tawi ko kanko Seydina Umar wontiri ɓaawo. Ya tawi Islaam accino mo o anndaa. Ɓaawo laddike on, o fuɗɗi tefude on, o wi'i, "He, ɗum ɗo montanooma ko yo ustaas en jooni ko." Awa an kadi piiji buy hiɗa nande e bayaanaaji, fokkitaa kiituguɗe no gasa aduna on acciino ma. No gasa diina kan acciino ma. Tefu, kanko defte ɗe yurniɗaa ɗen tun, ko ɗen tun nder. Kanko karamokooɓe jannguɓe ɓe ɓen tun, ko ɓen tun woni karamoko. Wala, tefa moƴƴa annda. Si hawritii ko ko jogiɗaa kon mari goonga, ɓeydaa tamaade. Si hawritii ko ko kanko o jogii kon woni goonga, hawkaa ko maa kon, jokkaa ko makko kon yaa. Kono en jaɓataa mi refiide ɗum non kadi. Sellinen imaanuuji meɗen ɗin, soono kala kadi renouveler ɗi, Nelaaɗo maaki jaddidu. Ɓe anndi bonay. Suudu chaque 5 ans, si ndu pentaaka, ndu renouvelaa, ndu moƴƴintinaa, garanti ko ingénieur ji on jonnunoo fii mayru kon timmata. Tawi. Jooni non, no jeyaa piiji buy bonnay o iimaan. Ɓay jaa en anndi mo bona. Kono en attay ɓurɗi njanɗude tati pette wallinen micro. Piiji buy mi wiyaali ɗin tati tun. Bonnay iimaan. Kono on yii ɗin tati, ɗin yirñitay mo few, o yirñita few. Liɓato. Wayra hiɗa mari miran, hiɗa ukkini to, hiɗa juula liɓa nder ton, tawa ko liɓirɗaa ɗo woni futtirde leydi. Waawa hombo hannde kadi, misal adunayankewal ka yaaweten faamude. Wa ñalloowo yeeyude ka marché, marché na no moƴƴa, kono jakaara jiiba on yuli. Kala ndu o yeeyi mo ukkude, kanko mo hooli mo mari jiiba. Jaka ɗum lawti, maa no gasa lakkere nden yolni, taƴi, seeki en seekagol e lawtagol, wonaa goɗɗum kaa. Shay'ayni mukhtalifayni, no gasa seekike, no gasa lawtike. O ñalla yeeyide, ɗum ñalla yulude, o hewtita ka suudu, o yeeya ukku junngo ngon, o ƴawna, o ɓorta, o ronka tawde ton hay 100 francs. Ñalli yeeyde, kono hettaali hay huunde jeydiiɗo. A ko nii kadi, o mo iimaanu mum boni, no uggini, no juulude, no hoorude, wona aamilatun naasiba. Gollu ɗum haa moƴƴi, tampa kadi ɓura aduna o fof. Aywa. Piiji tati ɓurayɗi ɗin bonnude oo ɗoo iimaan, ɓurayɗi bonnude oo ɗoo miran. Awwalan, aranun ɗum e majji, ashirku billahi, shirkangol Allah. Ko ɗum woni dalil men e wiigol shirku on bonnay iimaanu on, bonnay golle moƴƴe ɗen. Allah fewti e Nelaaɗo noddi mo haa o nooti e Qur'aan. Naa mi ɓuri yiɗude fof, ni ko no woni. Naa mi ɓuri teddude fof, ni ko no woni. Ko naa woni e sayyidil awwalina wal akhirina, ko no woni. Haa teddungal maa nanu moƴƴanan. La in ashrakta la yahbatanna amaluka. Joyɗi ɓiɓɓe nanorno. Wallahi Muhammad hino. Allah si wowlino hara huɗaaki yoniino. Nelaaɗo kadi hoolotono. Ɗon anndi ko sunnaade Allah e huɗagol ɗon. Wonaa fii yo henan Nelaaɗo, Nelaaɗo no anndi. Henanay ko fii enen iwtiri ɓaawo sattanoddi saɗalayni. Ko fii me en woondiraa. O fewti e patron on. O wi'i sa firti golle ma ɗen fof bonay. Ya yirñita mira on kadi. Shirketaake. Wota en shirku. Shirku non no ɗuuɗi noone. Ɓuri njanɗude e mum yahugol karama ko baatin. Ma yahugol mbele. Ɗum ɓuri njanɗude e mum. Hikko ɗon, goɗɗo yamira ma ko Allah haɗi, ma goɗɗo haɗa ma ko Allah yamiri, ɗoftoɗaa mo. Masalan, Allah wi'a yo buume, moodi ma wi'a sa buume ke ɗum ɗo a yalta e suɓo dewgal ma ngal e buumagol ma ngol, ɗoftoɗaa moodi. Masalan. Adi, laaɗi. Masalan. Allah imposi, moodi ma imposi, Allah imposi, baaba imposi, ɗa heɗa. Kombo e maɓɓe rewata. Kono dali mi wiigol ɗoftagol goɗɗo e ko Allah haɗi wonde ɗum ko shirk. Ino ɗo Adi ibn Hatim. Kana yahudiyan, hari ko al yahudajo mum. Ɓayne laaɗo maaki, "La'ana Allahu al-yahud. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum." Honno? Aliha, ɓe jogitike karamukoɓe maɓɓe, imamuɓe maɓɓe, Allahji reweteɗi. Adi ibn Hatim towni on ɗo yirmi laaɗo no. Mi rewatano ɓe de. Laaɗo maaki, "Awa daro min kadi mi lanndo ma. E wonaali ɓe yamirayno on ko Allah haɗi huwon?" O wi, "Bala, kono woni. Ɓe wonaali ɓe haɗayno on ko Allah yamiri accon?" O wi, "Bala, kono woni." Ɓe laaɗo maaki, "Zaaka ibadatukum iyahum." Ah, ko ɗum tigi woni rewugol on ɓe. Ko dalila on non. Si Allah haɗi goɗɗo goo yamiri ko patron ma, ƴettuɗo ma golle on, ko président ma, laamiɗo ma on, ko mawɓe ma ɓen, ko moodi ma, ko ɓeyngu ma, wonɗo wo wonɗo, o haɗa ko Allah yamiri, jaɓanamo. Ɗum ko jeyaɗum e shirk. Noneji, noneji wiide, ɗum ko jeyaɗum e shirk. Wondirgol goɗɗum ko hina Allah, ɗum ko jeyaɗum e shirk. Hiɗi ɓurdi non ngoy, kono ñaari ɓale dane hunde moƴƴanando ni musidɓe yoni. Ka, hunde moƴƴanando ni. E no jeeya e muɗum, shirku barkinorgol. Barki Allah e kaari, sinano barki kaari men woni. Ɗum ko jeyaɗum e shirku. Shirku katinorgol, ila mi jombi o debbo, ila mi naati ka o gorko, ila mi ƴetti o bilaadi, si mi feggike e ngal ɗo, si mi adike fottude e o ɗo, si o ɗo adike lammartinde, si mi adike fuɗɗorde ñamaande. Katinagol, shirku katinagol. Shirku. Ara ɗon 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 haa hewta shirku ɓurɗo fantude on yiingo. Yaara bayana ma waɗira bayana. En waɗay on misal jiɗiɗi ko woni e hoore men on net ka terrain. En ƴettata misal ngal naɓanen woɓɓe goo to. Fiyo wiye kaari arno. Ma fiyo wiye kaari no waawi. Shirku ɓurɗo fantude on. Ɗum ɗum fof ko façon ji shirku. Pottoɗen kala ko yinde ko shirku. Number one. Premier hunde ko bonnata golle moƴƴe ɗen haa gayna yilto fornina mira on kadi yirjita mo. Ko wonno toon boni si goɗɗum ngo kadi moƴƴinama liɓama toon ɗum kadi boni. Shirku. Shirku. Na metiye. Yimɓe. Terto ɗen. Jonno. Ye, karamo ko ɓeyni no transformi sansi, wi gongol ndaaro. Iɓe sansi ɗum watti waɗugol listihara. Haray mi waɗani listihara, haray mi waɗa listihara. Joni ko noon mo on modifiira, kono ka ñalli waali. O gootum. Ayi. Ɗimmum ɗum e ko bonnata kon golle moƴƴe neɗɗo on ko ɗiɗi lutti ka. E ko bonnata kon golle moƴƴe neɗɗo on ko hunduko. Ɗum bonnay golle moƴƴe ɗen yiltogol bonna miran on. Pes. Seede on non bonnay golle moƴƴe en adday goye Qur'an, adden hadisi. Non si watten tindi e taali. Kono non goto wiyata la mi wattata tindi e taali. Kala ko taata si mi addi ɗum ɗo, wonay sabi on tigi holo yewtere nden harana ko haɗa mi adday ɗum. Alqur'ana wi, woɓe golleɓe golle moƴƴe ha gayna, summa la yutbi'una, ara ɓe jokkintinaɗum ha e mbiɗo gon ko ɓe itti sadaka, mannan wala adan. Jaka si ɓe jokkintini hunduko, jaka si ɓe itti sadaka ɓe gayni ɓe jokkintini hunduko, jaka wonay. Ko dalil ɗon. Dalil on hella ka sunna Nelaaɗo maaki, "Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." Hadisaaje arɗe ɗen fii ko hunduko hino ɗuuɗi. Nokku goo ɓe maaki, "Wa man yadmun li sharra ma bayna lahyayhi wa sharra kabtabihi wa sharra ma bayna rijlayhi admantu lahu aljanna." Andi ɗon kadi hunduko no tawaa. Nokku goo ɓe maaki, "Lisanuka asaduka tasrukuha ta'kuluka." Ɗon kadi ɗemngal ngal no tawaa. Hunduko no tawaa. Hunduko kon, ɗemngal ngal, foti ko ñu'ugol goɗɗo, foti ko yennugol mo, foti ko tooñugol mo, foti ko ñaamirgol ko harmi, wowlugol ko harmi e ñaamugol ko harmi, fof ko hunduko. Ɗum kadi bonnay golle moƴƴe ɗen. Ɗum kadi bonnay gilal on, bonnay iman on. Yimɓe ɓen alaa suɓude noon ko wowla. Pullo Fuutaari wii, hunduko ko henndo ko. Pullo Fuutaari wii, mo wowlay yo miijito moƴƴa, yo defu moƴƴa si o wowla. Hadisaaje goo wii, "Wa in kana al kalamu fiddatun fassumtu dahabun." Si tawii hara haala ko kaalise, awa deƴƴere ko kaŋŋe. Pullo Fuuta yiwtiri ɓaawo ɗon wii, ko fillito ko wowluɗaa woni, wonaa fillito ko fankuɗaa. Ɗum ɗoo fof ko addu mba e ɓanndu mba kono mba hirsiree. Ɗum ɗoo fof ko yeeti ma ko yaa waawu hunduko kon, ko yaa jogo, ko yaa suɓo ko wowlaa. Ay seede on hunduko direct ka bonna iman on, ndaar ɓe ni wo man kana yu'min. Ay, wonaa man kana yuslimu lillahi, de kala laatiiɗo no jebbilani Allah, yo suɓu ko o wowla. Parce que ɓe anndi julɗo, tawi ko julɗo simple, o ko ari ka hunduko o feroto, ko oloy. Mi na yaa mawɗo julɗo on, mi neeɓiima wowlande, wonaa mo poids gonɗinɗo a dartay. Ɓe maaki kala taw ko hino gonɗini Allah, gonɗini ñalaande sakkitene. Yo suɓu ko o wowla. Fii on ɗum, parce que so suɓaali ko o wowla, bonnay ko gonɗini kon. Faamke ga, ɗum woni ɗimmum ɗum. Tammun ɗum e sakkitorum ko wiiɗen ko en yadda, wiiɗen hiɗi ɗuuɗi kono ko ɓurɗi jadde ɗin tati. Alhasadu, dañanaani. Laaɗo maaki, "Alhasadu ya'kulul hasanati kama ta'kulu naarul hatab." Ka, ko ɗum woni moƴƴi? Wonaa julde jaɓaande e korka jaɓaaka e hajjul mabruuru. Wonaa ɗum wiyetee moƴƴi? Wo gañanaande ndin ñaamay ɗin moƴƴi, no huɗo kon sunnirta, no yiite ngen sunnirta huɗo yorko ka buruure. Ee, wonen gomɗinɓe, musidɓe julɓe, iwen ko wonɗen kon julɓe. Koni naa ye wonu julɗo lannda ɗen. Julɗo misal makko ka militaire ɓe, ko on tigi naadaama ka l'armée, ɓornike tenue, hendike numéro immatricule muɗum, on ministre de défense on anndi fii makko. Ko lewru maa joddum makko ɗum hoore. Kono o mara garaabu fottiri laay ka hoore balaajo makko. Kanko kala mo o yiɗi ko o ɓiƴoowo garaabu, kanko ɓiƴanoowo mo alaa. O mantoray min ko mi militaire. Ko sendi mo e civil ɓe ɓen ko tenue on e jolokowal ngal ka cecci, hay pistolet e ngal ka o jonni taw. Ɗum o e civil no ɗuuɗi sertude. Si wiyaama officier no noddita réunion janngo o yaata. Si wiyaama sous-officier noddita o yaata. Si wiyaama on dera o wiya présent. Ɗon o yaata. Si wiyaama muslim, haa ɗum no wayi wa on militaire jo ɗon. O zéro taw, na o huunde taw. Poste huunde o haaltintaake. Si o naara ko daragol ka dambugal ayna fii wota bonɗo naata. Poste ɗi makko ɗin non. A ko wiyetee muslim. Wonen gomɗinɓe, sellinen iimaanu meɗen on, yiltoɗen ɗii piiji jeego, fiɗoyen ɗi fof, yahen tawen karamokooɓe ɓen, ɓe firana en ɗii piiji jeego, ɓe anndina en ɗi. Hara en yawitaaki karamokooɓe wondaaɓe ɓen. Kono yo ganndal wonaa Saudi tun heɓotoo. No woodi buy wonɓe yawde Saudi ma Niger, yaltoy sirriiji jaamiya, ɓe ara ɓe wona e ley koyɗe woɓɓe goo e meɗen Conakry ɗo ma Abidjan ɗo. Alay. Wattaqullaha tu wa yuallimukumullahu, naa no Alqur'aana wowliri. Yiɗini ustaasi hono kon ɗo janngoyɗo, naa ɗum lanndotoɗaa. Ko hombo janni mo e ko homɓe o janngi, lanndo ɗum. Ko honto, hono kon ɗo janngoyɗo? Ene hono kon ɗo janngi, ene kaari e ko honto janngi? Serto ɗum. Hingal Abidjan ɗo. Goɗɗo no waawi heɓude niveau mustawa ɗo, ko yawɗon jaami'a Madina yalti ari ko heɓaali. Ɓattoɗen ɓe karamokooɓe wonɓe Abidjan ɓe wonɗen yawitaade ɗo. Haa si ɗen yawitiiɓe, eto ɗen annden ko ɓe anndi kon fof haa gaynen noon dampen ɓe. Ko tawi minimise ɓe hay berengel ngel ɓe anndi ko yawanɗen ɓe jakaara hari berengel kadi fof en anndaali. Annden ɗum ɗon fof noon wonen gore e maɓɓe minimise ɓe noon dampen awa ɓe te o moyen. Ndi ngañanaani. Sellinen iimaanuuji meɗen ɗin, ɓattoɗen ɓe, ɓe janngina en ɗii ɗoo piiji jeego addaaɗi ɗoo yawna. Ɓe waawa en faaminde, gomɗinen, gollen non ukken nder ton, reenoɗen e kala ko yeebata kon oo ɗoo iimaan, e kala ko yeebata kon e ɗee ɗoo golle moƴƴe, surtout ɗii ɗoo tati ɗi adduɗen. Yo Allah tabaaraka wa taala waɗ en gomɗinɓe, Allahumma ij'alna mu'minin. Yo Allah waɗ en gomɗinɓe aduna e laaha. Yo Allah on waɗ en gomɗinɓe. Yo Allah sellinan en gomɗinal men ngal. Si en woni gomɗinɓe, si en woni gomɗinɓe, yo Allah tabaaraka wa taala arsuku en gollugol non golle moƴƴe loowa nder ɗon. Sabu wonaa wi'ugol ɗum fottugol e goɗɗo wi'a diina ka ka ɓernde. Kala ko woni kon ka ɓernde, in kaana haqiiqan, si tawii woni ko goonga. Aw, si tawii woni ko goonga, di ko woni kon ka ɓernde, yaltitay ka kene. Faalaaɓe mbuuɗi ɓen fow, si weetii ɓe waalotaako. Ko yaarayɓe ka ngesa, ko yaarayɓe ka luumo, ko yaarayɓe ka asugol kaskaare, ko yaarayɓe ka hawri ɓe yarayno fow. Faalaaɓe yaadu ɓen fow, a yi'ay ɓe sina dawira ka mairie on, ka ministre de l'intérieur on, a yi'ay hiɓe cukkoyi ɗin piiji ɗiɗi moƴƴa. Ɓe yi'ete ton moƴƴa. Holli faade yaade no ka ɓernde makko. A koni, Ahlu Sunna wal Jamaa wi'i, ono iman yazidu wa yanqus. Wa yazidu bis ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Iman hino ɓeydoro sabu ɗoftagol Allah tabaraka wa ta'ala. Iman hino ɗuytoro sabu yeddugol Allah tabaraka wa ta'ala. Jooni non, wano oo ɗoo marɗo nawnaare tension, maa kala nawnaare hulɓiniinde. Wano anndirɗen non, chaque lewru maa chaque jonte ɗiɗi o yahay ka docteur makko, o visita mo, o ndaarana mo sino ƴawde maa sino jippaade. Awa ko oo iman ɓuri hanndude e ndartegol sino ƴawde maa sino jippaade. Kala ko goɗɗo faɗi, so faɗaali aljanna, o faɗaali na fus. Kala ko goɗɗo heɓi, so heɓaali aljanna, huunde o heɓaali, musidɓe julɓe. Ko ɗum woni en faamaali. Awa non ko heɓata kon o aljanna, wakkiloɗen, ɗaɓɓiten ɗum, sellinen ɗum, sellinen ɗum, hittinen fii ɗum. Leer, nde tawata subakaaje ɗen wattiima fuutaade moƴƴa. Leer, nde tawata ittugol sadaka on no ɗuyti e maa moƴƴa. Leer, nde jentagol misikki hubbiti e maa. Leer, nde tawata sa yiɗi debbo ɓortiiɗo no feƴƴa, ndaaray haa ko ɓorto fiila ittirta gite ɗen e makko. Ko alaama iman maa on no wimpi. Visite on no waɗirta consultation. Leer nde wi'a fi sabilillah fi hunde kaari, a waɗataa ma hay sa waɗay ɗo na ko woni kon. Anndi iman maa on no jippirta non. Darsuuji ɗin a watti suuɗude ma, a watti leesude. Anndi iman maa on no jippirta non. Jippike, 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 yehi haa woni zéro, ka woni zéro, aray a woni kaafira. Ko a woni gomɗinɗo, a woni julɗo, ma a woni keefeero, bayna ɗon alaa. Leer nde tawata waɗugol ko moƴƴi kon no hubbiti e ma. Leer nde tawata piiji bonɗi ɗin no mette ces. Awa anndu fewndo ɗon haray iman maa on hino dowi. Haray iman maa on yaltaaka. Fewndo ɗon hino ɓeydaade. Haray ko yaawa fil. Leer nde non nde yiwɗaa ɗum ɗaa e ma, awa jaddidaa non iman maka, iman maa on, bi qawli la ilaha illallahu wa amali bi la ilaha illallahu. Renouvelira non imanu on, ɓantira, townira sondage on, townira degré on, sabu wi'ugol la ilaha illallahu e gollitirgol la ilaha illallahu. Ay wonaa wowlugol ka hunduko tun. koye taw ɓernde nden no serti. Wallahi, si enen Guinéen, en ɓerdi haa en wondi 95% de mu'minan, mi inni marché Madina soketaake. Kono ko en musilman ko ɗum woni. Juulirde nden sokee, micro wonɗo on ka jimbal, menen ɗi microji fof waray njande no waɗa ira. Kadena waɗa ɗon micro on, montor on ka jimbal on kadi ire sokee. O montor ɗo menen hoykirtaake non, parce que menen meɗen jaɓi ko min muslim, min suuɗa kadi. Sa jonni goɗɗo micro, a wi ene lagine ka montor hono, mais inna nous sommes 95% de musulmans. Menen meɗen anndi koy, na ɓe mu'minan, meɗen anndi ɗum. Awa ko ɗum hadda e to ɓe woni mu'minan fowtoɗe. Si e woni mu'min, a yiyata goɗɗo no mari juuɗe zonduɗe, yiɗa goɗɗo no maakori ɓe. Si woni mu'min. Si woni mu'min, a yiyata goɗɗo no ñaama hibba, tawa o ɗa no wanti. Si woni mu'min, en halfintaake lutta, en halfintaake yetten, en jonnortaake yetten. Kono noon ko si woni mu'min, en yahata, en zinata, en wuddata, parce que la yashribu sharibun hinama yashribu wa huwa mu'min, wa la yazni zani hinama yazni wa huwa mu'min. Ndaar moƴƴa, ɓe alaa wiide wa huwa muslimun. E julɗo jinay, julɗo yaray, julɗo waray hoore, julɗo biddoto, julɗo kam yiɗaa ko inna ko kañum junnata. Saare nde tawno Umar bun al-Khattabi radiyallahu anhu o tufaama ka minbar mo julnude, o jooɗike, o yii ko tufaa kon, o tawi no riwayaaji ɗi adday ko ñaami kon, no yuppaade. O anndi o hisataa. Ko ɗon daynaa ko woni maayde kon maafini mo, ko umma Islam o ɓaawo makko ɗum maafini mo. O wiyata ɗe nan karambole kaydi ɗum addaa, o winndi ɗon inɗe yimɓe njeego, woni julɓe suɓo hakkunde ɓen ɗon, ko hombo no lomtoto. Wa minhum Usman bun Affan, Ali radiyallahu anhu, Abdurrahman bun Awf, Saad bun Abi Waqqas woni nayo, Abu Ubaidata woni njowo, ni njowo. O manki goɗɗo gooto, woni njeego. Gasa ko Saïd bun Zayd no gasa. O Yusuf. Ɓaawo maaji, suɓugol lontotooɗo hakkunde ɓen ɗum woni ɓorto biira. Kono noon ɓorto biira wonaa wiigol ko min wonata, ma oy ko forcé ko min on, oy forcé ko kaari. Ɓeeɗa wiya ko kaari, ɓeeɗa wiya oy ko kaari. Ko ɓe fof ɓe wiya kaari, on wiya oye. Ɓe wiya kaari, ɓen kadi wiya oye. Ko noon ɓe ruulindiri njeego on haa hewtiti timmiti kadi, ɓe fuɗɗiti kadi. Ko noon ɓe ruulindiri ɗum haa ɓe ka yaasine walle men ɗum, itte men ɗo. Parce que kanu mu'minin. Seede iman on ko ɓeydi wo, ko heɓi wo no fantina nen Alqur'ana en ni. Ya ayyuha alladhina amanu, hey kono yo gomɗinɓe Abubakar en wonno ɗon nden ñande ɓe wi na Umar en ɓe nooti ɓe wi na Nelaaɗo en ɓe nooti ɓe wi na wo aminu billahi wa rasulihi kan. Ya ayyuha alladhina amanu, aminu. Alay, ko na Kono yo gomɗinɓe, Alqur'ana jaɓi koy ko ɓe gomɗinɓe, wo kono gomɗine kadi fay. Mo gomɗini o ronki, yo gomɗin kadi o ɓeyda. Hebbinen imanuji meɗen ɗin haa ɗi heewa tel. Kelɗinen ɗi haa ɗi kelɗa kel. Sellinen ɗi haa ɗi sella kel. Golle buy loowen nder ton. Allah de o ɗaynaani en. Wo ko sen golli golle moƴƴe en naɓoyi en yehi haa en tawoyi. Mo yehi tawi no ittuno sadaka kono mo wuuliti ka aduna ga. Alqur'ana wiile wuulutugol bonnay. Ay kaari on ka o jooɗi mo waɗande yewtere ɗo. E wona wuulitande Allah, min ko mi yoɓani mo biye o ari ɗo. Na wuulitande Allah. Ko wuulitande honko? Na wuulitande Allah dey, mi tawi on no waɗa yewtere ɗon ko mi sowno mo biye, biye on o ari. Ɗum fuuturu ndu hibbi o na wuulitande Allah, ko mi soodani mo. Sa yi on no daro ƴogga e an ɗo hannde. O na wuulitande Allah, min ko mi waɗi ko goɗɗo, min ko mi naɗi mo ka janngete ɗo hannde, min ko mi yoɓani mo, na wuulitande Allah. Ko ɗi goɗɗo sikkiti ko woni wondude ko he mo sakkindaade, ko huccitiiɗo ko defata futata. Wonaa wowlitande Allah, mo anndi haanaa wowliteede. O perdi Qur'aan inni ko ɓen tawɓe itti sadaka, ɓe jokkintinaali mannan. Ko jeeɗo e men woni waɗde moƴƴere, moƴƴere goɗɗo ngal o wowli. On ka yiɗaa mo e Europe ɗon, ɓe yimɓe. Ko mo ñawnduɗaa kerbeere mo o dampay ma. Wonaa wowlitande Allah. Min miɗo anndi ko on to mi rewi, mi sorti, mi sori, sori, mi sorti ɗo. Haa mi moƴƴinani mo o visa makko yalti. Tawi billet avion hay huunde alaa. Billet avion yartande fof, ko mi e Allah anndi holno ɗum hewori. Filli ɗo fof, fof ko boni kadi. Anndi en arti haa ni ka hunnduko. Hunnduko kon ko bonnay, hunnduko kon ko henndo. Ka ɓe inni ɗa en pirano hadise ɗa, lisanuka asaduka tatrukuha taqtuluka. Nelaaɗo maaki, wo ɗenngal maa ngal hunnduko maa kon ko piyowil maa. Saakitingil tun ngil ñaamen. Ɗenngal maa ngal, ko ngal ñaamay maa kon, wonaa ngal ɗenngal maa ngal aray woni ŋappa huyre ƴakka ɓenna, wonaa ɗum. Ko moƴƴi maa ɗin ngal on ñaamde. Kala ko ñaami moƴƴi maa ɗin ñaamiima. Kala ko ñaami moƴƴi maa ɗin ñaamiima. Selen ndaaro, selen sirku, selen ngañanaani. Sa yiɗi Abdullahi kaala ko faalaɗa, Alqur'aana no jonnuma solution no warrata. Alqur'aana inni wasalullaha min fadli. Kaɗa sikka kon ko Abdullahi kaala okkaɗo lanni ka Allah. Ko ko mari kon ko o ƴetti o jonni. Wasalullaha min fadli, yettotoɗa. Sa yiɗi ɓe Abdullahi kaala no redditi ɓuri ɓiɓɓe ma, wota haaso, wota wonu kon tormu. Qur'aan inni koni wasalullaha min fadli, yo tore Allah, immorde ɓural makko ngal. Ndaare nde annabi, honno ine fe Zakariya yiino neene Mariyam. Ɓaawi mo newude buubun kun, ɓaawo yii o tawi hino Imurana heɓi ɓiɗɗo mo. Ndaare jiwum Imurana. O yahaali karamoko, o waɗaali du'a, o waɗaali ngayngu, o waɗaali haasidiyaagal, yo Allah waɗu Mariyama. Ma yo Allah luttinir Mariyama ni, yo Allah yiltintinir Mariyama ɓaawo. Ma awa yo Allah waɗu Imurana, hara o ñaamaali tono Mariyama. Ma yo Allah waɗu Hannatu, hara o ñaamaali tono Mariyama. Na ɗum o waɗi. O yiltiti ka wasalullaha min fadli. Directement fa da'a Zakariya rabbahu ka. O wi min kadi Allah okkoran ɓiɗɗo yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radiya. Ɓaa o yi'ii ko o faalaa kon, o yiirii musiɗɗo makko no heɓi ɓiɗɗo yelaaɗo yettaa, mo fof faalaa, o yiltike o toriki ka Allah, heɓi ka heɓaani. Allah okki mo ɓiɗɗo excellent, noone no gooto okkiraa. Neene Mariyama, Cheikhu Imrana, Allah okku mo neene Mariyama. Neene Hannatu, Allah okku mo neene Mariyama. Kono ko kamɓe waɗunoo fere inni boobo ka. Ko neene Hannatu inni, inni sammaytuha Mariyama. Anndi ko kanko inni mo. Allah no wi'i men okkete ɓiɗɗo ismuhu kadi Yahya. Hirsugol dammil femba. Men itti on fere ɗon e junngo ma. Mi irsaniima dammil, mi innaniima boobo on. Maanaa o heɓi excellent ɓuri kawtalɓe makko ɓe o yiiri ɓen o boobo. Tawi kadi kamɓe kadi ko ɓiɗɗo debbo kadi ɓe heɓi, wonataa annabi. Wonataa imam. Kanko noon o waɗanaa ɓiɗɗo gorko, innde boobo fere mum fof o waɗaa. Tawi ko e jibine tun woni annabaajo, yaa. Eyi. Hasad, ngañanaandi ndin, e ɗenngal ngal, ɗum de bonnay. Sa yiirii goɗɗo nafoore e welo welo, fewtu ka Rabbul Ibaadi, toowna juuɗe ɗe, laɓɓina anni Allah yo. Mi yiɗi kaari huunde kaari. Hay sa jammitaali noon ngo innde mi wonay tuuti. Ɓay miɗo felliti ka ittuɗaa ɗon okkorɗaa mo lannaali, lannataa, miɗo felliti ɓuri mum no toon. Allah min kadi ittuɗon okkoraa lan, heɗoɗaa mo noon. Waɗay. Wonen gomɗinɓe, yiɗindirɓe, yiɗindiranɓe. A waawi yiɗande lan ko yiɗanɗaa hoore maa ko wo sa woni gomɗinɗo. En tant que ko a muslim, ko yiɗanɗaa hoore maa ko a añanay lan. Ko sa woni mu'min. A waawi accude piiji harmuɗi ɗin fof ko sa woni mu'min. En tant que ko a muslim, a waawataa accude haɓɓa mbaɗ tuuba. Maanaa degré muɗum on woni no faible, tenata problème ji ɗi. Musliman on waawataa tuɗaade ittugol ma e ko harmi, waawataa tuɗaade. Waawataa tuɗaade e puusugol ma ko moƴƴi. Ko iimaanu on jogiri ɗum ɗon, ko dooli ɗum ɗon waawi daraade kanka taranno hakkunde ma e ko boni kon. Ɗum waawi mari doole buusugol ma hay sa anniyaaki haa waɗa ko moƴƴi kon. Iimaanu on. Tellinen iimaanuuji meɗen ɗin. Ko ɗum waɗi sowno kala ko yo wi'u la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗum kadi ko suuɗitagol na feññingol sowno kala sowno. Yiɗanaa ɗimmo e maaɗa ɓen ko yiɗanɗaa hoore maaɗa kon. Nelaaɗo maaki dey, la yakmulul mar'u iman hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi wa hatta yatajannaba al-kadhiba fi mizahihi. Nokku goo ɓe ɓeyditi ɗum. Wo gomɗinɗo, gomɗinal makko ngal timmata. Anndi goɗɗo no heɓa gomɗinal kadi hara monsal lanndaa ɗon timmaali. Kono gomɗinɓe on bontote. Kono degré nombre lanndaa ɗon timmaali. Wo timmata haa o yiɗana ɗimmoojo makko, o yiɗana hoore makko fof. O woɗɗitoo kala fenaande e ɓiƴanɗe muɗum ɗin. Wota ko ɓiƴa o, ko ɓiƴa tawa o jaɓata feewi. Ɗum woni, yo Allah waɗ en gomɗinɓe, yo Allah waɗ en sellinɓe gomɗinal mum ngal, yo Allah arsuku en gollugol golle moƴƴe, waɗa e nder iimaanu. Yo Allah arsuku en gollugol golle moƴƴe, o newinana en margol ɗum, o newinana en yaadugol ɗum, rondoɗen tawoyen mo hara wuɗaali, ñolaali, helaali, o yoɓira en jannatul firdawsil aala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Toujours numéro téléphone ji ɗin no woodi ko 664 60 53 09, 628 60 53 09, 657 60 53 09, 631 60 53 09. Email on ko abdoullaykala@gmail.com. Espace waɗataake hakkunde mum e Kala on kadi ko L ji ɗiɗi. Amma noon numéro mo mi noototoo on Abidjan ɗo, haa mi iwa ɗo e ko 09, numéro Orange on ko 09 55 85 26. Amma Areba on, ɗum ɗon ko 46 66, mi yejjiti chiffre ji ɗiɗi pikkiiɗi ɗon ɗin. 46 66 31 67. 46 66 31 67. Yo Allah tabaraka wa taala o moƴƴinan en, yo Allah waɗ en gomɗinɓe, waɗa en gollitirooɓe kadi iman muɗum on, waɗa en ƴeewtotooɓe iman mum on, bi rahmatika ya hayyu ya qayyum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.